أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. نعم. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد نعم. وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. نعم. تلك القرى القرياجي نعم. إجليجي نعم. لمن لبتنانتما هبروجي مأبئ نعم. يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. لفو من بيما annabojo fuu نعم. e gelle jooɗi نعم. nomo waadi bo e jama'aje maako حق. ɗi fuu naqussu alayka نعم. min mbi'ima habaruji maɓɓe نعم. minan ba'iha min janganima habaruji maɓɓe نعم. walaqad ja'atuhum rusuluhum bilbayinat ayi no min mbima ɓe fuu maɓɓe sey nde min lilani ɓe lulaaɓe amin صار شيء. lulaaɓe amin annabo en amin emin lulito maɓɓe ɓe gardayi noon tan juuɗe cooke حق. la bilbayinati ja'atuhum rusuluhum bilbayinati نعم يا شيخ. gardaniɓe e shari'aji gardaniɓe e dina har holliɓe mu'jisaji ngam sembiɗina ɓe e dow goonga kaɓe luldira نعم. amma ya lulaɗo allah صلى الله عليه وسلم. fama kanu liyuminu ɓe laataki ɓe noɗɗini نعم. sam ɓe noɗɗinayi نعم. fama kanu liyuminu bima kazzabu min qablu نعم. e non gondi على سيد. ngamma ɓe arti ɓe suɓi fewnuki annabo en maɓɓe e lulaɓe maɓɓe Subhanallah. ɓe jogiti bo fewnuki annabi o en maɓɓe ɓen نعم يا شيخ. to kadi nangitam ɗam min nangitiri ɓe نعم. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين الله أكبر. nde ɓe jaadake ɓe suɓi noon نعم. sey ɓe mbumna ɓerɗe نعم. sey jawmirawo wumni ɓe ɓerɗe maɓɓe نعم يا شيخ. nane ma ko giɗɗa e duniya kanjum tawata Na'am. allah hoynen tawa ta suɓi goonga a joddake eɓe goonga dafɗa a gogarajo حق. to goɗɗo suɓi halluɓe wonniɓe wonnitiɓe نعم. mo hoosha gikku maɓɓe نعم. wama wajadna li aktharihim min ahad wala hokko goto momin tawri e alkawal amin allah wiyata kawiraɗo allah nder fewnuɓe ɓe ɓeeɗo hokko goto min tawrayi ɗum e alkawal amin ngal min koosidi e muɗum daga ñande min tagimo الله يندري. alastu bi rabbikum qalu bale shahidna an taqulu نعم يا شيخ. wala momin tawri e alkawal amin ngal min gaadino e maako نعم. min tawriɓe e alkawal kesal ngal ɓe gaadi e cheyɗanu نعم. ɓe konni min ɓe konni annabo en amen ɓe konni diina amen الله أكبر. wa in wajadna aktharahum la fasiqin نعم. ko ɓuri ɗuuɗuki nder maɓɓe ɓe gurtake lawol amen نعم. ɓe kenditi lawol ɓe gurtake ngol amen ay ɓe gurtake ɗotare allah نعم. wa thumma ba'athna min ba'dihim musa bi ayatina نعم. ɓaawo min kalkiɓe min kalkata nder maɓɓe نعم. ngam matumbononda fewnuki annabo en tabito e dow leddi نعم. sey min jawɗi min kalkiɓe الله أكبر. gaɗa ɗon min lildi musa nde annabi huudu ajalu mum wari الله أكبر. kadi ma sey min lildi musa نعم يا شيخ. summa ba asna nden min lildi musa min baadihim ɓaawo gaɗa maɓɓe gaɗa gurdam maɓɓe نعم. annabojo amin goɗɗo inde maako musa ɓi نعم. ibrana نعم. hankuma fa mo wardanayiɓe e juuɗe noon صار شيء. mo wardaniɓe e defte e ɗereji e hiitakuji e umroji نعم. e mujisaji نعم يا شيخ. bi ayatina نعم. ila fir'auna نعم. min mbi musa
tiita mawɗo heferɓe o tawn alasini laamiɗo maɓɓe mawɗo maɓɓe tiita mo hanko tawn haqqu to en a heeɓi nasaraku dow maako nan keferol luttukon mum kon lamorde maako nan e guttuluji laamu maako ɓe hoyɓe haqqu ya shi to kanjum ila firauna faaki e firauna wo mala'ihi e jama'are maako nan ya shi an kam nde moussa fuɗɗi hokkutuki liltal allah Na'am. to firauna e jama'are mum Na'am. fa zalamu allahu akbar sey ɓe tooñi moussa ɓe fewni moussa subhanallahi ɓe dujji moussa Subhanallah. ɓe ngaabi moussa Sani shehi. ɓe koni moussa Na'am. wala ko ɓe gaɗa e moussa allahu akbar e hewti moussa nassi lotorde ɓe koshi kaya mum subhanallahi sani shi rellan waɗa har noon ɓe gaɗani moussa Hasbunallahu wa ni'mal ya annabijo mouhammadou sallallahu alaihi wasallam sallah sallam fanzour ndarude mouhammadou sallallahu alaihi wasallam ya annabijo mouhammadou ndarude nomin gaji e maɓɓe sallallahu alaihi wasallam fanzour ndarfa kayfa kana aqibatu lmufsidin na'am amma nde min ɓernani ɓe min Na'am. cikkani ɓe Na'am. kamɓe ma min jangitiɓe daga duniya Haqqu. hidde ko ɓe tawta jangida e yangada e lahira haqqu ya shi kayfa kana aqibatu na'am no laati nangitande amin e maɓɓe sani shi almufsidina wato ɓe jadake ɓe bonniti nan ɓe wato ɓe jadake ɓe fewni jawmirawo halkiɓe kenan no ya shi wa qala moussa na'am ha mi wima ya lulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam no mbimi moussa wi'aɓe nan wa qala moussa annabi moussa wi na'am ya fir'aunu ya laamiɗo misra fir'auna inni rasulun min rabbil alamin allahu akbar mo wi mi'in fir'auna na'am min moussa ɓolonta fir'auna Sosai. min mi lulaɗo ƴiwɗo daga allah na'am jawmirawo tagiyam sey lildiriyam e shari'a gokka Na'am. e lilte goɗɗe Na'am. mi waddanma ya fir'auna allahu akbar an e ko tokkima fuu sani shi حقيق على أن لا أقول على الله na'am إلا الحق إذا الله. بك حقيق علي نعم. أن لا أقول على الله إلا الحق نعم. أيوة. كويتي حقيق على بمبنش ماجن حقيق علي sani shi حقيق على أن لا أقول na'am على الله na'am إلا الحق allahu akbar na'am كويتي حقيق كتبتي كوسك ولا na'am ya shi فاهمي nan كوسك ولا haqqu مين موسى na'am ya shi علي إدوام allahu akbar غونغا كوسك ولا إدوام no ya shi ميوي أي إدو الله na'am غونغا tabbas تو دو علي كينا نعم. على بونا غونغا nan إدو كان بي أي نفو na'am ميوي إدو الله غونغا allahu akbar نجيب بمنجي alasini مفهم واتو dole ko mbi'aymi fuu e dow allah na'am ɗum gonga haqqu ngam mi lulaɗo maako tabbas mi wi'ata e dow allah sina ko woni gonga haqqu ya shi ngam mi lulaɗo maako nan ni min kaɓɓindiri alkawal e allah nan ya shi wato fir'auna tase kam nan tasar kam haqiqun e ɗon nani na'am ya shi alayya an la aqula ala allahi illa alhaq allahu akbar allah won haqqi e dow am e dow to mi wiyanamo sina gonga sani shi non bo mbimi wato ittuma dow sago kam haqqu fir'auna qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum na'am ya shi mi wardani on e bangaram nan daga jawmi on allah taguɗo on haqqu ya shi fa arsil ma'iya na'am bani israil hawtam e sukaɓe ma e jama'are lamorde ma na'am e leddi ma nan min joddo mi handita ɓe haqqu faaki e lawol ɓoshigol ɓurgol dardaki na'am ya shi kangol bo taganaɗen ya fir'auna haqqu wodi bokkay ɗo la mo huɗayi mo lesnayi fir'auna mo huɗayi mo ñamayi mutunci na'am fir'auna ngam mo laamiɗo seyi mawnitare ngabbi mo haqqu ya shi a andi laamiɓe nan ɓe gi'a ba na shawara ko moye ɓe jaɓata haqqu ya shi ko da ka botka nan ko da ka botka Mm. ko da sai ɓe kolla ɓe jaɓataka tabbas ngam ma tawi
a firliti laamiɗo a umri laamiɗo Allah ne ɗum ni bisimilla ma Allah to sai fir'auna holli haba Musa na'am sai mo yawi jonde Musa na'am shi e ɗabi yanayi Musa Na'am. Musa hewtayi wi'a mo harbaka Allahu akbar Musa bo wala ba muɗum e duniya e lahira e zaman Tabbas. e wakkatiyel ngel na'am ya shi na'am fir'auna sai jaabi Musa na'am ya shi qala fir'auna wi in kunta ji'ta bi ayatin na'am fa'ti biha in kunta min as-sadiqin Allahu akbar to har bano mbi'ata na'am a wardaniyam e bangaram bokka na'am ya shi e hunde wonde na'am nafoore bani israila e gelle men na'am to waddu ɗum neta gongay sanin shi ɗumen fu waddu ɗum Allah ne min giya ɗum ta gongay na'am har joni e ɗo tefa anduki Musa tema sanin shi a wawai bo'itina gekki e dow fir'auna haƙo ya shi e haalaka in kuntata gongay Musa na'am waddan men ko gardanɗa daga Allah min giya ɗum ta gongay sanin shi har joni ta seko fir'auna har e joni en ngel Na'am. ngamma silent gaddanaɗo hunde ko anda Na'am. dole wiya to ko won dalila ngam min keɓa min nuɗɗina min keɓa komin jogo na'am amma hidde ko jandina zato Na'am. kewtata zato ɗum e dow fir'auna yewki yeeso Allahu akbar Musa Allah ne ndaari fir'auna non tammitema to Musa holli alamaji annabawka kumako e dow e haro fir'auna Na'am. tema ɓe narray Palestine non mo hoosiri ɗum Non. amma nde mo ndaari yeeso mako e gite mako Na'am. sey mo yi yawnare nde mo yawni Musa subhanallah to ɗon Musa ɓernde mako fottanayi sanin shi amma tinde mo ƴama mo holla Na'am. mo hollay haƙo on kefti Palestine fa alqa asahu na'am ya shi hoyte fa alqa asahu en mbinane ma kala annabo en fo ɗon jogo shabbi na'am nagam neyeku nagam shiya jamu haƙo ya shi fa alqa sey mo yofi sawru mako ɗum na'am fa alqa asahu Na'am. mo yofi sawru mako ndu wali leddi sanin shi fa idha hiya sey nda sawru warti thubanun na'am bodi Allahu akbar mubin ndandiyendi wangi heɓe ndarandi sanin shi go'o na'am ya shi ɗiɗaɓol na'am wa naza'a yadahu fami na'am mo miiƙi jungo mako na'am sey mo waɗi woni sanin shi نعم na'am fa iza hiya baydau Sosai. linnazirin sey ɓe ngi newre jungo na'am entare elka e hoosha ɓe gite sanin shi e welana ɓe yiiki non woto ɗum ɗum nde nder alama annabon kako am sey mo waɗi ni mo jogi Allahu akbar na'am na'am boka en ɓe ngi kay ɗum Na'am. kam na ɗum safi subhanallah na'am musa riƙake haƙo na'am amma na ɗum safi non qala almala'u min qawmi firauna na'am woɓɓe bo ɓe ngoodi matsayi les fir'auna sanin shi ɓe giɗa hunde nden fottana fir'auna non fir'auna fotta musa na'am ñaama fellel maɓɓe sanin shi yecci musu waje na'am non tinda har mo wawi iri hunde kayefaji ɗi na'am wala allah fir'auna waade e maako haƙo fir'auna ta gonɗinmo sanin shi ɗum tsaafi min gaddante ko watta ko ɓuri ɗum maako subhanallah
tayi neɗɗo e wonniti non namo feere makko haqqu ya sey wonɓe less makko sembiɗinimo e dow bononda tabbata ya sey haqqu tomo feere makko watta ɗum noon mo sabta mo tuuba haqqu ya sey e tawɗa bononda fuu to ko moye non ya sey mo jogake mo gati e dow bononda nam anda wonɓe mo wandi sembiɗintamo e dow bononda kan tabbata ya sey haqqu tomo feere mako ɗum accidimo ka e feere mako non mo sabtay mo accaka non ya sey tomo wala riba e maka haqqu ya sey gamma ɓi adama kullum ɗon tefa hañum Naam. ko ɓeydanta ɗum non e ko sembiɗinta ɗum haqqu ya sey wonɓe less mako balloɓe firawna nam gañadi e dow moussa nam sey ɓe mbi firawna sannu to hunde nden hayduma hono sey ɗum tsaafi mo riƙake kam subhanallah mo riƙake e tsaafi kam moussa on amma min gaddantemo ko ɓuri ɗum mako nam ya sey kadi leddi ma ndi ko wite wala allah ndire sey ɓe koori mu firawna e dow mawnitare muɗum nam ya sey ɓe mbimo inna haha la sahirun alim nam lallay mo anduɗo tsaafi kam moussa subhanallah yuridu a andi komo yiɗi firawna a andi ko moussa yiɗi nam yuridu an yukhrijakum min ardikum allahu akbar mo yiɗi mo riwa min mo riwa ko moye fuu subhanallah daga leddi ndi nam mo ronta leddi ndin hanko mo laamu sanu sey ngam majum laamu mo tefata subhanallah joni laamiɗo Naam. ɗon laami gelle nden ɗum waddanamo wani fa ɗon tefa laamu e barka la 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 tashin hankali e tashin hunde fu tabbas waɗi sey ɓe mbi to firawna o fa laamu tefata mo yiɗi mo farta komoe fuu mo laamu gelle ma e leddi ma nam ya sey ɓe gukki gañadi moussa e ɓerde firawna subhanallah kadi laamu tetanomo laamu Naam. kam mo narrayima la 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 yuridu an yukhrijakum min ardikum nam ngam majum famadha ta'murun allahu akbar sey firawna wi gonga ko ummantoɗen e dow mako e dow tetano en laamu to wasiri am hamana nam to e sarkin kuɗi daruna to e luttuɓe nam no gado toon e moussa allah ndire mo yiɗi mo wurtina on mo jaɓa laamu gelle sanu sey famaza ta'murun ko ummanton ɗon mo Subhanallah. ɗume on magani mako nam ya sey ɗume on kaariya e moɗon jeehi e darwe garon mbiyam ko garon mbiyoyam ko darwuɗon allah sey firawna ɗon jooɗi reena nam ya sey dille jeehe gaɗe shawara garon mbiyam ko gaɗɗon e dow haydanki moussa e toskuki moussa subhanallah wala mo wala laamu ɗum mo watta ɗum bo en konay mo nam ya sey ɗum ɓe gaɗani annabi moussa nam ya sey annabijo mouhammadou sallallahu alaihi wasallam aɗon nana no moussa waadi e firawna ay allah sey a nani no Non. moussa waadi e firawna nam ha min dokkuma kadi mo habar ko waɗi allah ndire ngam makko den adañaka non ya sey qalu arjih wa akhahu Naam. wa arsil fil madaini hashirin nam qalu sey ɓe mbi nam ya sey to fuɗɗite jodde e moussa non jaatire gaɗa e maako nam ya sey kala guuruɗo misra fuu e leddi misra nam nder bani israil nam to fuɗɗita ɓatto moussa to fuɗɗita ɓatto dewerɗi ko haruna subhanallah jaatire gaɗa e maɓɓe arjih wa Naam. akhahu e dewerɗi ko haruna nam ya sey fir'auna sai dari wa arsil fil madaini hashirin hamana waziri mako sanu sey jahe subtane en bawɓe tsaafi nam daga nder leddi men har yasi leddi men nam ya sey mbiyon ɓe laamiɗo fir'auna ɗon nodda ɓe nam subhanallah ko moye fu warda e shiri mum warda e ko wawi nam to on suɓane en bo sina bawɗo goniɗo tsaafi sanu sey saldoriɗo leddi mum non kamɓe gaddantoya allahu akbar mi titoroɓe moussa subhanallah allah ndire subhanallah subhanallah warto ɗon suleiman nam nam wa arsil lil fil madaini nam birniji Naam. e gelleji Naam. ɓattiɗi e ɗi ɓadaki nam maza ɓe kawta kanjute hashirin ɓe Naam. kawtoya ɓe ngara non ɓe kawtoya non
ɓe dilloya ɓe ngara نعم يا شيخ sey ɓe mbimo ay bo kam to ɓe ngari yatuka bi kulli sahirin alim نعم yatuka ɓe garante نعم garanoɓe ma bo lallay ɗum andam ɓe ɗum sosai الله يديني andam ɓe tsafi sosai سبحان kamɓe te sahir الله alim شيء wa'adi waɗi نعم min dokkima Musa wakkatiyel kaza ngara سنو شيء to won ko bawta wakke fu yo shiryoɗa ngara Sani moy shi. min kam jommami shiri الله أكبر ɗum anda bon ka ko miɗo yaada e majum حقو يا ko شيخ na se to mi yehi mi surake ko mi surake shurka gokka لا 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 ko mi lotake tiggere wonde لا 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 ko mi loti juuɗe waɗɗe ko bo mi ley mi sulmake La, la, ko la. hunde wonde ɗiɗi Wala. fu Subhanallah, miɗon wala. yaada e anda bon ka ko am Hakku e ya shi. mujisam نعم nde Allah yiɗi fu نعم umara yammi waɗa kaza حقو يا شيخ onon jata ngaɗon shiri الله يديني ko da jommo honiɓe نعم moto wakkatiyel kaza ɗum wara ɗum moɓa e fada fir'auna على السني wa'adi waɗi ɗum wari نعم يا شيخ ñandere nden nde waɗi نعم يا شيخ Musa dawi wari الله يديني no ɓe jottakina سنو شيء ɓe toon jipporle ɓe ɗon ngara Allah ɓe ndiri. ɗon ndena ɓe نعم jogi sawru mako joni سنو شيء Musa أتشوى لا أكبر Allah bon kaw سنو شيء ɓe fuɗɗi warki نعم يا شيخ goɗɗo kam anda Musa umma نعم tammono hañum ma warda e jama'are mum Sani shehi. tawi Musa e feere to الله يديني Haruna tafi to yehi tawi wuro Musa نعم to Musa Naam. toon faada Firawna bommol wona yiyam على السني mi jeeyi Haruna wari tawi mo نعم ɗon ɗo na ɓe mbi hannde na نعم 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 يا شيخ نعم wa jaa as-saharatu نعم boka en ɓe tsaafi en ɓe سبحان jottoyi الله saharatu fir'auna inde maɓɓe نعم boka en fir'auna سنو شيء qalu sey ɓe mbi الله يديني inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin نعم sey ɓe mbi to min fuɗɗata koma fu ɗon maɓɓi zabirayel muɗum ngel tsaafi tawa سنو شيء jon kam ɗum noddiɓe ɓe ngari ɓe ngari Naam. dandal ɓe ngari fada نعم ɓe mbi firawna سنو شيء kam joni komin gatta ɗum kam نعم to min jaalake wonno ko joɓatamin kam ko bo tan ɗum fijirde الله يديني سنو شيء amma ɓimin gam ma min fija min kolla ɓagare lamorde mana ko bo a wodi ko joɓata ɗum الله يديني hanon kam e sanda سنو شيء qalu ɓe mbi نعم inna lana la ajran نعم min godi joɓari نعم in kunna to min latake nahnu alghalibina minon jaali الله أكبر fir'auna wi qala naam نعم يا شيخ on gon joɓari سنو شيء mi yoɓay on min ma yoɓi on نعم ay to on jaalanake am e dow Musa ay Allah andi ko joɓayraymi on الله يديني amma نعم to har on jaalake e dow Musa نعم na ɗum yoɓay on tan نعم wa innakum lamina almuqarrabin نعم mi ɓastinayi on les am نعم wala wirdallo hakkunde mon e am سنو شيء wala mabuɗi wala shamaki wala ɗeyde fu ma jeɗe nga الله أكبر سنو شيء giɗɗo fuu yiyayyam ko nde nde yiɗi fuu نعم يا شيخ nden bo to wari wuttudu am jotto نعم na toon soppinto wiyo e barka mum La, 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 la. yawwa No, sey. ɗo o warta jotto سبحان الله mi andina ledde fuu نعم on godi matsayi to am نعم سنو شيء qalu نعم qalu ya Musa نعم يا شيخ imma an tulqiya نعم wa imma an nakuna nahnu almulqin الله أكبر nahnu almulqin نعم to shikenan jokka min nani سنو شيء to Musa on نعم Musa wi ndeyam ɓe mooɓi ɗuɓɓe Musa bo goto نعم يا شيخ Musa ɗum watta نعم Musa bo barrake Haruna to wolwa to waɗa honduko mum Sani shehi. to waɗa jungo mum نعم
to bo waɗa tasarrufi goɗɗum sina e umrore Moussa sanu shehi haqqu sanu shehi Haruna won mawɗo fa haqqu ya shehi amma warti les Moussa Haqqu ya ngam shehi. ɗume ngam dalila annabon kaku mako ɗum Moussa haqqu ya shehi na'am ngam ma shari'a mako ka annabon kaku Na'am. daga lawol Moussa ka wardata haqqu ya shehi na'am Moussa warta e holanamo Allah ndiri may hoosu muñal haqqu ya shehi na'am en ɗon gondi Allah seni sey ɓe mbi na'am joni kam non Moussa a fuɗɗa e holluki min ɗum maɗana Allah seni ko bo minon fuɗɗata Allah ndiri min giñande a waɗani Firawna hunde wonde iri mare fuɗɗitata jonden sanu shehi shikenan sai mu ƴamata Firawna hunde nde giɗɗami waɗanma na'am ya shehi moy nana a yoofi sawru ma leddi non ndu warti boodi na'am kunnuɗa jamare sanu shehi to kanjum ɗum fuɗɗirta Allah ndiri kanjum ɗum fuɗɗirta sanu shehi mi waddanima ɓe to ɗum tsaafi ɓe ɓurima sanu shehi subhanallah min giɗi min maaga a yiɗi henduki hoore bani israila na'am ya shehi leddi ɗon dow dina maari eɓe ndewayam Subhanallah. garɗa mbiɗa aɗon dewa ɗon rewa Allah maɗa goto moyyatake ma haqqu ya shehi tabbas na'am kanjum a hendi hoore subhanallah hande min giɗi min foɗanma lawol Naam. didol na'am ngol min jaloto dow ma min fofta haala ma Allahu akbar la to bo a woodi ko gatta Naam. tabbitinta gonga ma Naam. amma wawa Sani gaɗa Allahu akbar qalu ya Musa imma an tulqiya na'am sai mi to Musa bismillah fuɗɗu ko fuɗɗa bisha sawru ma na'am ndu warta mboodi bano ndu wartiri ñande non ko bo minon min bisha shabbi amin garta boole iri majum min mbawi ɗum minon Allah ma ndiri sanu shehi sanu shehi na'am min mbawi ɗum na'am ngam wissuki sawru warta mboodi na'am wara engel wansha sanu shehi minon ma min bishe shabbi min garta boole ɗi garta Naam. boole minon e koyamin min mbawi min garta boole na shabbi amin tan subhanallah sanu shehi waddu ko woni e ma na'am Musa Musa sewi qala alqu moy Naam. fuɗɗe onon sanu shehi fuɗɗe onon na'am ya shehi mi yiya keerol tiiɗal mon non min bo mi holla tiiɗal am tiiɗal Allah e dow am sanu shehi haqqu na'am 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 sey ɓe ndaari Firawna sanu shehi ɓe gañayi bo Musa fuɗɗa na'am Musa bo wi fuɗɗe onon sey Naam. ɓe ndaari Firawna to fuɗɗe man nana on shireke sanu shehi yawwa Allahu akbar na'am ya shehi qala alqu fuɗɗe bishe shabbi mon fuɗɗiri onon falamma alqaw na'am nde ɓe joofi shabbi maɓɓe sanu shehi a andi no ɓe ngaɗi Allah ndiri saharu ayuna nnasi wastarhabuhum na'am wa ja'u bi sihrin azim na'am ni Allah hokkiri annabijo Allah habaru ɗum sanu shehi mo wi haqqan alqaw ɓe joofi shabbi maɓɓe na'am amma non saharu ayuna nnasi na'am faada kam heewi fa sanu shehi ɗum ware ɗum daara non ɗum wari bo ɗum wiccaniɓe gite na'am daga enoɓe daga ɓadaki daga ɓattiɓe Firawna ma e kore muɗum e ɓiɓɓe muɗum fuu ɗum ɗon jooɗi na'am ya shehi wuro ngon ngo fuu ngo warti ɓaawo Firawna ɗo ɗum fuu majum ɗum leñol Firawna e ɓiɓɓe Firawna e rewɓe Firawna na'am e maccuɓe mako e horɓe mako sanu shehi ñamre mako ɗo fuu ɗum wasiri en mako ɗo mako fuu ɗum boka en mako na'am nanre mako mawɓe leddi ferre pat e ɗon filiti fellere nde sanu shehi e ƴan bari mo jeemo gani na'am ɗum fuu ɗum waɗi ɓe tsaafi sey ɓe gandani ɓe tsaafi gite maɓɓe ɓe fuu gabaw na'am wonɓe fellere nden Naam. tsaafa sanu shehi ngam ɓe ngiira shabbi maɓɓe non kamɓe ɓe tsaafi ɓen ɓe tsaafi Firawna ɓen Naam. saharatu Firawna ɓen non
kamɓe ɓen ɓe tsaafi kala garɗo fuu ɓe tsaafi ɓe Non. ɓe tsaafi gite maɓɓe Non. ngam ɓe gi'a shabbi ngam kamɓe ɓen ɓe gi'a shabbi maɓɓe Non. garta boole amma ɗe garta e boole sanu sey on kefti alende non on kefti wato boka en ɓen non ɓe tsaafi ndaaroɓe ɓen non ɓe ndaarda shabbi maɓɓe ba boole non bona ɗum boole Sani Sey. shabbi bo gartata boole haku نعم no ɓe gartirta shabbi boole la ɗum sawru annabon kakuna la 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 aa allah muyata non allah hokkataɓe dama ngam allah ɗon wondi e Musa haku ya sey alaramma Naam, kaɗa. miiɗa noon ko seɗɗa miiɗa ɗum madangu Miɗa ɗum. non na sey alende allah gonduɗo e Musa na na sey sey hokka tsaafi en fir'auna nasaraku La, la, la. shabbi garta boole La, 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 la. kadi bo allah dara Musa amma wahamin dara no gatta la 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 allah ɓaw moye woni Musa moye wallata Musa wala no allah wartirta tabbas shabbi ɓe tsaafi boole haku ya sey ngam ma jandina daraja annabojo mako lulaɗo mako boldiɗɗawo mako Musa na non ya sey on ko famu ɗon non sey Bismillah men. naam to kanjum nde ɓe andini noon allah watta ɗum naam sey ɓe mbi to joni non on andi fa hunde nawono nandade joni no gatten sanu sey en tsafen ma wonɓe fellere nden naam sey tsafoɗen gite maɓɓe sanu sey ɓe gira shabbi meɗen ba boole naam ya sey noon tan gatten har fir'auna ga yo ɗum goɗɗum tsafaki ngam bo ɗum goɗɗum no sanu sey fir'auna kangam ma Naam. ga yiɗa ɗum goɗɗum tsafaki nga tsafen maga haku dole maga enga ubbini enga dara mbolon bo guita kon ɗum tsafi naam ya sey kanjum wiyete saharu ayra non bo kala ɓi tsafi fuu hadargal Non. na kamɓe tan hadargal naam wala neɗɗo gartiran ɗum e wartirante kaza warta kaza e a ndara Non. wallahi summatallahi sey to mo tsafake guite maɗa naam ya sey amma na hanko taginde Non. hakko mo wartirande kaza sanu sey na hanko taginde haku na bo mo wolde e allah hakko mo wiya allah wartirandemoɗe kaza haku ya sey an kam e a diwto e a wiya ndar fa kaza fa mo wartiri kaza Non. guite moɗon mo sihiri sanu sey ndar don ɗum nomo yiɗi non ya sey amma hunde nden naam ɓurɗo sembe tsafayki Non. ɗon yirande no allah tagiri nde sanu sey to won laaɓɗo jeeto jeyaɗo allah Naam. ɓurɗo sembe tsafeki Naam. darde hunde nden no allah tagiri nde sanu sey alende Allahu akbar to kanjum wiyete wastarhabuhum naam sey bo ɓe jahi ɓe nguji goɗɗum ɓe looti tsafiji goɗɗi sanu sey ngam ma gite to yiiɓe Naam. mangina ɓe naam manginanoɓe subhanallah kamɓe boka en fir'auna ɓe non ya sey cuuri cuur ko gokko Naam. ngam ma to Naam. on giiɓe naam sanu fuu wala haqiqa nder ɗo wala gonga nder ɗum fuu majum ɗum non ya sey naam amma fa ya rasulallah ya sallallahu alaihi wasallam ya lulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam wa ja'u kam bi sihrin azim naam tsafi kam e sheyɗanu ma ko tsafi kam wala ɗum ɓe garda sanu sey e fellel ngel naam amma min jaɓaɗayi ɓe haku ɓe jaali dow annabojo amin haku ya sey min jardanaki ɓe naam ɓe jaalo dow annabojo amin Musa haku ya sey mi darta ko ɗo non ya sey jemma wa awhayna ila Musa naam ya sey an alqi asak naam na ɓe gaddi ɓe gaɗi non na ɓe gaddi ɓe gaɗi naam wa awhayna ila Musa an alqi asak Allahu akbar sey jawmirawo woldi e Musa naam e wakke fellel ngel Non. mo nani sawtowol allah sanu sey an alqi asak e Non. dow yofundu maɗa jon kam sanu sey ɓe joofi kamɓe kam fa yoɗe ka yiki mboole no waɗini har kon ngara e kon saloro les koɗɗe Musa Naam. Musa ko kulaki kon kulaki Allah sey nde kon fayi yeeso firawna non ya sey sanu naam alhaali bo shabbi ɗin ɓe gattani e juuɗe maɓɓe naam sey hollata misali bano ɓe ɗon jogii bicce boole ɗen sanu sey a faami Non. bo njuugu sawru ɗum ɓe jogi naam eɓe gaɗa ɗe ne an kamɓe daroɓe bo sey ɓe giya ba boole ɗen gattani sanu sey
fara de haro Musa e waɗi ni koko yande نعم يا شيخ jari so fir'auna waɗani سنة شيء حقه na'am e shiryake نعم tawi nde ɓe ngaɗi ɓe timmini Musa amin ko leppitake ɗum e manginanke ɗum waɗay نعم min gi ɓernde Musa amin ɗon wondi e amin tak eggana min hultorayi sey min mbi Musa نعم elqi asak ambo yofundu maɗa نعم يا شيخ fa iza hiya talqafu ma yafikun الله أكبر fami نعم يا شيخ ko wite noon nde Musa yofidu muɗum نعم sey min dokki Musa sembe mu'jiza نعم ndu moɗi shabbi maɓɓe fuu حقه يا شيخ moɗa sawru o moɗa sawru o kamɓe ɓe ɗon gi'a bandu ɗon moɗa boole ɗen سنة شيء boole firawna boole sa firawna نعم sey sawru Musa waɗi ka moɗoki ɓe moɗa ɗum moɗi diɗɗi fuumaji wala ko goto luttiri sawru سنة شيء to wannan karon farko na tsafin nan kam mun gama da shi سنة شيء to sauru gaɗirton irini noon Na'am. jom bo mi andata ma feɗeli mon ko kooli moɗon Alhamdulillah. kanji ɗimma bo nda sawru Musa ɗon reena سنة شيء سنة شيء الله يهديك fa iza hiya talqafu نعم sey da e moɗa Na'am. ma yafikuna ɗon ko ɓe gardi الله أكبر nde sawru Musa moɗidi ɗum ɗum fuu majum نعم يا شيخ moɗidi kayduji ɗin ɗi fuu maji e fewreji ɗin ɗi fuu maji نعم fa waqa alhaqu نعم wa batala ma kanu yamalun الله أكبر ko wite fa waqa alhaqu Na'am. gonga ko Musa tabiti نعم wa batala ma kanu yamalun Na'am. sihiruji maɓɓe daga ɗon sai wonniti نعم shiri maɓɓe fuu sai wonniti تبس shiri maɓɓe ɗum tsafi e moɗa mbolon maɓɓe kon inni kon shabbi نعم timmi wonni ɗum ay حقه يا شيخ mu'jiza wonni tsafi نعم annabon ka ko wonni kefera ko تبس سنة شيء sai jawmirawo wiyata annabijo men صلى الله عليه وسلم fa ghulibu hunalik نعم wanqalabu saghirin نعم يا شيخ mo wi sai Musa jaali dow maɓɓe حقه يا شيخ wanqalabu e non gondi الله يهديني sey ɓe garti leesɓe نعم ɓe so'iti ɓe garti leesɓe leesnaɓe حقه يا شيخ ta yi gese maɓɓe wala giɗɗo yiya bandum hakko goɗɗo yiya ɗum تبس gesa fuu janti نعم rubaji ɗiɗi fuu ɗi fewti تبس يا شيخ hayaniyaji wala نعم ɗum semti ɗum rellino ɗum waɗa حقه fewre wonnake نعم حقه يا شيخ alkawal ngal ɓe gaadi firawna bo ɓe semti حقه نعم sey min dokki sembe e dow Musa min Allah ɓeddani mo hayba حقه يا شيخ sey marɓe boka eɓɓe sey ɓe ndaari Musa نعم يا شيخ ɓe ndaarde mo e hayba ɓurkanane سنة شيء wa ulqiya saharatu sajidin نعم يا شيخ sey boka en sujidi نعم har leddi نعم سنة شيء ɓe sujidi har leddi نعم qalu amanna bi rabbil alamin سنة شيء min nuɗɗini jawmu tagefoji lulɗo annabi Musa سنة شيء ɗum min gardi ɗum min tammaki to ɗum tsafino min jaleteɓe نعم amma tinde jaliɗa e dow amin Na'am. wallahi a annabojo Allah ya Musa سنة شيء لا أكبر نعم amanna min nuɗɗini bi rabbil alamin نعم jawmu tagefoji rabbi Musa نعم jawmu annabi Musa lulɗumo سنة شيء wa haruna e dewerɗi ko annabi haruna نعم sey fir'auna nani tan eɓe lisma سنة شيء eɓe gaɗa shahada eɓe lisma نعم eɓe sujido eɓe manta jawmirawo eɓe manta Musa e Sani haruna sey. fir'auna e ndaara نعم mi nodda on نعم يا شيخ mi nodda on kuwano yiyam nden garon mbiyon on tokkoto Musa سنة شيء نعم hay ko Musa mo joga tokkeɗo wonko gaɗa الله يسلمك سنة شيء نعم يا شيخ qala fir'auna sewi a amantum bihi qabla an adana lakum نعم
on nuɗɗinay mo daga mi dunganaki on نعم يا شيخ min hani ko dungana on nuɗɗino mo to on nuɗɗina mo ɗumma نعم mi laamiɗo mi noddi on mi lilani on ñammon yarbon ɗawainiyaji mon dow am ndenganon mbiyon joni mi umrayi on nuɗɗinan mo yo hanko waddi on نعم amantum nuɗɗinɗon mo qabla an adana lakum daga mi nuɗɗinayi on نعم daga mi umrayi on سنة شيء ɓe jeeɗi ɓe jabaki سنة شيء fir'auna ɓe jabaki fir'auna نعم inna hadha fir'auna sey wi'i نعم inna hadha la makrun نعم makartumuhu fi lmadinati الله أكبر litukhrijuu minha ahlaha سنة شيء sawfa ta'lamun الله أكبر ɗum makirci kaɓɗon onon e musa on daga nane ma سنة شيء on gowase makirci kaɓɓuɗon onon e musa نعم ngam ma kollon hande nde e ko kolluɗon joni نعم no ndiwirton jama'are bani israila teton laamu fir'auna نعم يا شيخ fa sawfa ta'lamun نعم الحمد on anday mo on gi'ay mo fir'auna waɗani ɓe ka sheedi سنة شيء na on anda no nangitiraymi on الحمد la uqatti'anna aydiyakum نعم wa arjulakum min khilafin سنة شيء thumma la usallibannakum ajma'in نعم on andi no gaɗaymi on على سنة نعم mi haɓɓa on mi taƴa juuɗe mon ɗe fuu سبحان الله nden mi taƴa kosɗe mon سبحان الله on fuu ɓe tsaafe ɓe سبحان الله نعم fir'auna ɓe ɗon نعم ɗum meeɗayi toñotoɗo toñiɗo نعم. zalumtima fir'auna نعم يا شيخ ɗum meeɗayi نعم a andi no ɓe taƴirte على سنة fir'auna wi taƴay ɓe juuɗe taƴay ɓe koɗɗe نعم يا شيخ wadda gooto نعم sey taƴa ñaamo mum نعم sey taƴa kosngal nanal نعم yaw habdu an bo war نعم sey taƴa jungo nano نعم sey taƴa misali kongal nana kongal ñaamal سبحان الله amma yaaro e noon o ñaamo taƴama nanal taƴama نعم o yabo nano taƴama نعم. ñaamal taƴama ni motta ka wakki ɓe سبحان الله ni mo watta ka wakki ɓe ngam ɓe nuɗɗini Musa نعم يا شيخ kanjum wiyete min khilafin ɗum نعم summa to on giyede on jaahe ngaɗon jinya shikenan garton noon نعم sey to mi timmini wakki on noon kadi bo sey mi ɗisa on سبحان la الله usallibannakum mi ɗisa on e nangue mayoron noon e on ɗisi ajma'ina on fuu moɗon سبحان الله onon ɓe saafi نعم يا شيخ firawna timmini haala mum نعم nde firawna timmini haala mum سنة شيء sey ɓe tijji nanema korwa firawna ngal ngaɗon dow ni نعم eɓe toɓe ta nassi lamorde نعم sey firawna ta yiɗi sey a tijjake nde gui'amo mo ɗon jooɗi to dow dogayel ni ngam mawnitare سنة شيء sey ɓe tijji ɓe daari sey ɓe mbi hande ko ɓe mbi نعم ɓe mbi qalu inna ila rabbina munqalibun نعم يا شيخ ni ɓe mbi haba firawna noon gattamin نعم ta waɗi min noon andina emin jahi سنة شيء andina e jarɗa min نعم mo wi aa a yaari min to jawmirawo lulɗo Musa Non. mo hinnoto min mo yaafo min الله أكبر mo waɗa min nder aljanna Musa en نعم لا أكبر bisimilla wat ko giɗɗa سنة شيء imanu nasti نعم يا شيخ نعم يا شيخ وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا نعم فرعون أمكو غنينتا من سنة شيء tokkaki na dina Musa du نعم يا شيخ
wala ko ganyanɗa men ɗum fana ɗum goɗɗum non ɗum nuɗɗinki Allah goto nam e nuɗɗinki non e shari'aji garɗi Naam. nder tawreta Musa haɓu ya shehi e nuɗɗinki mu'jizaji Musa nam lamma ja'atna ndeɗi garane min and meɗina nanki min nuɗɗini goɗɗo Sanu shehi. min gi ay gonga non ya shehi amma jonde min gi gonga to Musa sai min nuɗɗini ka haɓu ya shehi rabbana jawmi min nam sai ɓe kushiti Allah jon kamɓe do'oto sanu shehi afrigh alaina sabran allah akbar wa tawaffana muslimin nam ya shehi jawmirawo ngam min tokkaki annabojo ma Musa nam ra ko fir'auna yiwi waɗay min sanu shehi amma silent ko kadiri ni fugel useni silent nam anda ko goɗɗo fiyante ko rabbana afrigh alaina sabran nam ko yite afrigh alaina sabran nam ya shehi tiɗɗin muñal non e nder ɓerɗe amin Allah sanu shehi kanjum min torima Naam. won komin tortomani kanjum fir'auna wi yangite min da bo no yangitirta min non to tiɗɗin sembiɗin nder ɓerɗe amin muñal min mbawa yiiki emin gaɗane noon min soƴƴitata ko keferaku amin allahu akbar nam ya shehi afrigh alaina sabran nam to mo waɗani min noon to laatake ta wari hosuki yonki ngam mo woyi mo ɗisay min non har min maaya waade nden to nde wari nde tawi min emin ɗisi emin taƴa non wa tawaffana muslimin Allah. yonki kin ki wurto e dow julden ko annabi Musa sanu shehi nam وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك نعم قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون نعم الحمد لله